O addi, ngannduɗaa hoore ma, horde nde, wande ndiyam nde. O janngi heen ko jannganno, o tuuti e ndiyam he, ndiyam ɗam fasi way kono fawaa koye jeynge ni. Bana men nde o tuuti heen, ndiyam ɗam fasi way kono fawaa koye jeynge ni, o yetti, ngannduɗaa hoore ma, gorko, o wii mo, "Woni a dañi chance. So tawiino giɗam o yamiraano mi, yo mi itte ko ngonɗaa ko, ko ni maayirta. Kono noon, ɓaaɗo o yamirii kam, alay sago mi waɗa ɗum." Bana men kanko debbo, o heedi yeeso gorko, o wii gorko, "So tawii Allah tagɗo mi, tag ma tagi leydi ndi o, ko ni o tagirno ma, o tag ma ko koyɗe ma ene ngoni ɓakkere, ya heddiru ni haa ila yawmil qiyamati." O wii, "Ngannduɗaa hoore ma, so tawii Allah tagɗo mo, tagi mi, tagi leydi ndi o, ko ni o tagirno ma, o tagno ma ko koyɗe ma ene ngoni ɓakkere, ya heddiru ni haa ila yawmil qiyamati." O wii, "Kono noon, so tawii o tagno ma kaɗa feewi, aɗa feewira, koyɗe ma ene moƴƴi, aɗa waawi yahde, ya wahru no mbaanoɗaa." Tan o ƴetti ndiyam ɗam, o yuppe gorko o. Laata bajjere. Tekkere ɓellere nde rondaaki gacce, ñiiri mbelndi e kaakol, sukaaɓe ne ngadda so kaɓata. Tuubakooɓe mbii, "La vie est un combat jusqu'à la mort." Aduna ko sippiro haa maayde. Mamma en liɓaaka, bamma en liɓaaka. Ñalawma hannde a wari a darima, a liɓaaka. Assalamu aleykum, banndiraaɓe, musidɓe tedduɓe. On calminaama, on mbeltanaama, on mbiyaama mbaar jam Allah wone mon. En ngarii kadi weltinde pittaali no ngoowno waɗde kala sahaa. Bannda men, en ngarii jokkitande en histoire mon, histoire men, daarol mon, daarol men mo puɗɗineɗen ñannde ne. Heewɓe mbii, "User Sif, ar jokkitan min, min ngannda oɗo laamɗo kam holno jogori waɗdude oɗo debbo bileejo." Bannda men, ñannde ne en njehiino haa gorko mo koyɗe mum watta ɓakkere o ena haalana laamɗo histoire mum. O haalni laamɗo histoire o. O haalni ɗum wonde debbo jalto e ɓalal o ko joom suudu mo o. Gorko jaltuɗo heen o woni gorko ɓaleejo, ko gorko mo joom suudu mo o yiyanno o. O anndinii mo wonde liɗɗi ɗi wonaa liɗɗi, ko yimɓe ngoni ɗoon. O anndinii mo kadi weendu ndu wonaa weendu, ko capital pays o woni ɗoon, capital leydi ndi woni nokku ɓurɗo siiwde, ɓurɗo jalbude e leydi ndi o woni ɗoon. Bannda men, nde gorko o haali ɗum haa haljiti wone woyde, laamɗo o wii mo yo momtu gonɗi mo, ma waɗ feere haa yoftanoo mo ko waɗaa ko. Bannda men, laamɗo o umminoo mo ɗoon, o yehi saare Bojji Hammadi haa debbo bileejo o ara, woni debbo bonɗo, woni debbo gittuɗo koyɗe oɗo gorko watti ɗum ɓakkere o, o wi oon haw ara, o ƴeewa no yoftinori gorko o. Bannda men, en ngariino haa ɗoon, jooni alay sago njokken, ƴeewen holto fayi, kono noon ko adii keɗen njokka, mbaɗee no ngoowɗon waɗde, mbaɗee like vidéo gila jooni, ndokkee kam pouce bleu. Kala mo waɗaani abonné, yo waɗ abonné, sabu ko heddii ko ɓuri welde, ɓuri waɗde faayiida, nde tawnoo histoire uji, kala histoire baawɗo wonde heen, won ko jannginte, kadi kala histoire baawɗo wonde heen, so on keɗiima ɗum, on kettiriima ɗum, ma wood ko nafti on. Bannda men, so tawii on mbaɗaani abonné, mbaɗee abonné, aussi mbaɗee like vidéo. Waɗde ne, en njehii, eɗen njokka, ngannden holto fayi. Bannda men, ko Sara haalnoo Binta daarol ngol, laamɗo o ene heɗii. Nde Sara ari haa ɗoon, wi hankadi ni ko ɗo haaɗata, haa janngo jokkira. So en ciftorii, bannda men, Sara hokkenoo balɗe 10 yo wuur, balɗe 10 ɗe cuwaa timmu taw. Ɗum saabi laamɗo o haalaani haydara taw. Bannda men, nde yahnoo haa jamma o ari, Sara e laamɗo o leliima. Binta kañum ne kadi leloyiima. Nde yehi haa wenndoogo, Binta ari e Sara, wi, "Sara mawnam, Sara mawnam, so tawii a ɗaanaaki, ar jokkitan min daarol ngol, min ngannda holto fayi, min ngannda oɗo laamɗo holno jogori waɗdude e oɗo debbo bileejo." Bannda men, Sara ummiima, wi, "Waɗde keɗoɗee, mi jokkitana on." Sara wi e nder heen, kanko laamɗo o, nde o naati e saare Bojji, o hirsi, nganndaa hoore ma, gorko ɓaleejo o weddi ɗum woyndu, o lelti place, nganndaa hoore ma, gorko oɗon ɓaleejo, haw sabbi haa debbo o ara. Bannda men, nde debbo ummii hedde gorko mum to, nde fii ɗum, waɗi ko waɗatnoo ɗum haa paari. Debbo yaaɓani saare Bojji, ene ɗamini tawde toon gorko mo yiɗi o, anndaa ko laamɗo o woni toon, oon gorko hirsaama haa paari. Bannda men, debbo ari ene heñoo, nde o ari haw yetti damal saare Bojji ɗo, o wi, "Giɗel am, banndam, feccere fittaandam, mi ari, mi ari, mi ari kadi yiide ma, kono noon haa jooni won ko muusi mi ma, haa jooni mbiɗa ka haalta. Waɗ feere kaala hay so konngol gootol, mbeltina fittaanam ndu, ko konngol ma tan njimmi nande. Ko mi nanaani haala ma ɗiɗo lebbi goo fof, mi anndaa fof no mbaami ni, giɗel am, banndam, feccere fittaandam, waɗ feere kaala hay so konngol gootol." Bannda men, nde wino nde o ari haw yetti laamɗo, o heɓtinaani, o anndaani ko laamɗo lelii ɗoon. Tan laamɗo, bannda men, sanji daande mum, wii mo, So mi haalaani walla mi ummaaki ko sababude ma. Fof ko aan waɗi. Ko aan waɗi haa mbaasmi ummaade, ko aan waɗi haa mbaasmi haalde. Bannda men nde laamɗo o wiini nde, kanko debbo o wi, "Ijjam." O wi, "Ijjam, feccere fittaandam. Min holno caabiriimi haa mbaasɗa haalde? Min kay sagam ko yaa haal." Tan laamɗo wi, "Ahaa kay, ko aan waɗi haa mbaasmi haalde. Sabu ñande fof ka piiɗo gorko ma o piiɗe bonɗe. Gulaali mo wullata ɗi, ɗum saabi mi ronki haalde, mi ronki ummaade, hay jammaaji ɗi mi ɗaanotaako. Mbeɗa yiɗi ummaade kono mi waawaa. So tawi a ittaani mo ko mbaɗɗaa mo ko, a accaani mo o yehi, paam min mi waawataa ummaade haa keɓa e am sago ma." Bannda men nde laamɗo wiini nde, tan debbo o wi, "Ha? So tawi mi ittaani ko mbammomi ko a waawataa ummaade? Wadde ne so mi ittoyii ma a waawa ummaade wadde ne? Wadde yamiram mi waɗa." Bannda men debbo o wi yo yamir mo, o waɗa kala ko waawi yamirde mo, ko ɗum o waɗata. Kanko ngannduɗaa hoore ma laamɗo o, o wi debbo o, "Yaa ittoy ko mbaɗɗaa mo ko, ngaccaa mo o yaha, artir mo no wonirnoo, sabu a tampinii mo, a tampinii kam." Bannda men nde o wiinoo nde tan debbo o ummii ɗoon, ƴetti horde, waɗi heen ndiyam. Debbo o dogi, o yaaɓani gorko mo o. Bannda men debbo o dogi, yaaɓani gorko mum o, woni gorko jooɗiiɗo mo, watti ngannduɗaa hoore ma koyɗe mum ɓakkere o. O addi ngannduɗaa hoore ma horde nde, wande ndiyam nde. O janngi heen ko janngannoo, o tuutti e ndiyam he, ndiyam ɗam fasi way kono fawaa koye jeynge ni. Bannda men nde o tuutti heen, ndiyam ɗam fasi way kono fawaa koye jeynge ni, o yetti ngannduɗaa hoore ma gorko, o wii mo, "Woni a dañi chance. So tawiino giɗam o yamiraano mi, yo mi itte ko ngonɗaa ko, ko ni maayirta. Kono noon, ɓaaɗo o yamirii kam, alay sago mi waɗa ɗum." Bannda men kanko debbo, o heedi yeeso gorko, o wii gorko, "So tawii Allah tagɗo mi, tag ma tagi leydi ndi o, ko ni o tagirno ma, o tag ma ko koyɗe ma ene ngoni ɓakkere, ya heddiru ni haa ila yawmil qiyamati." O wi, "Ngannduɗaa hoore ma, so tawii Allah tagɗo mo, tagi mi, tagi leydi ndi o, ko ni o tagirno ma, o tagno ma ko koyɗe ma ene ngoni ɓakkere, ya heddiru ni haa ila yawmil qiyamati." O wi, "Kono noon, so tawii o tagno ma kaɗa feewi, aɗa feewira, koyɗe ma ne moƴƴi, aɗa waawi yaade, ya waatu no mbaanoɗaa." Tan o ƴetti ndiyam ɗam, o yuppe gorko o. Bannda men nde o yuppe gorko o, tan gorko o ummi, koyɗe mum fof ngarti. Gorko o fewri sanne. Gorko o hoyni, wi, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, mi yetti Allah." Bannda men, nde gorko o wi noon nde, kanko debbo o fadaani haa gorko o gayni ko haalata ko ni, o wi mo, "Yaltu pale o, yaltu huɓeere nde, woto mi tawre ɗo. Woɗɗito pale ɗe, yaa to woɗɗi, to woɗɗi, to woɗɗi, sabu so mi yiitiima ɗo henne, ko mi baroowo." Bannda men o wi mo, yo woɗɗito pale ɗe, yo woɗɗito huɓeere nde, woto yiiru mo ɗo henne, yo woɗɗir ɗum to woɗɗi, to woɗɗi, sabu so yiitiimo ɗo henne, ko gadorooɗo Allah e balle mum. Bannda men nde debbo o wi noon nde, kanko gorko o, ndeysaan, o huli, hankadi ni o yalti huɓeere nde, o woɗɗirii ɗum. O yetti Allah no feewi, o wi wadde ne laamɗo ko wiino ene waɗa ko nene laawol, yo Allah wallu o yettin ɗum e dow jam. Bannda men ngarten e debbo bileejo o, kanko debbo o ummiima ɗoon, o ruttiima ngannduɗaa hoore ma hedde laamɗo, o anndaa ko laamɗo woni ɗoon. Omo sikka haa jooni ko gorko mo yiɗi o woni ɗoon. O yetti, o wii mo, "Giɗel am, banndam, feccere fittaandam, lampa jammam, naange ñalawmam. Mi waɗii ko mbiinoɗaa ko, hankadi ne ummo, mi jaɓɓu ma. Ummo, mbele fittaandam waawa weltaade. Ummo, mbele mbeltinaa ɓerndam." Bannda men, nde o wiinoo nde tan, laamɗo wii mo, "Haa jooni gasaani, haa jooni gasaani. Ko seeɗa puɗɗiɗaa, ko catal tan taƴƴaa e lekki he. Kono noon, so a yiɗii warde lekki, a soppat ɗaɗi mum. Alay sago coppaa ɗaɗi ɗi haa les, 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 mbele fof waawa iwde." Tan ngannduɗaa hoore ma debbo o wii, "Giɗel am, banndam, mi faamaani ko njiɗɗaa wiide, holɗin ɗaɗi mum fof mi soppude?" Bannda men tan laamɗo wii, "Ɓee ɗoo yimɓe mo mbattuɗaa liɗɗi, yaa wattoyɓe yimɓe ngaraa. Weendu mo mbaɗɗaa ɗoon ndu, wattu ɗum saare wonnoonde ɗoon nde. Nokku gonnooɗo ɗoon o, wattu ɗum ɗoon. Liɗɗi ɗi, ñande fof ko ɗi garɗi ɗo jamma aɗi kuɗami. Jamma fof ɗi ngarat aɗi kuɗami, aɗi mbiyami aan jaasɗo bonɗo booraaɗo. Allah yoɓiima golle ma. On ngolli, on njoɓaama. Te to leliɗaa ɗo, a ummotaako ɗo heen so wonaa min ngonti yimɓe. Ko mbaɗɗon amen ko, koye mon tan artata. To leliɗaa ɗo, a jogoraani ummaade ɗo heen. Jamma fof ni ɗi mbiyata, jamma fof ɗi ngarat, ɗi ngulla, ɗi kaɗa mi ɗaanaade. Jooni noon, yaa ittoyɗi liɗɗi mbattaaɗi yimɓe. Liɗɗi ɗi wattu ɗumen yimɓe. On sahaa, so a arii mballaa kam mi ummoo. Ɗum so a waɗii ɗum, mbeɗa sikki ma mi waaw ummaade. Fande men nde wi noon nde tan debbo o welti. Debbo o wi, so tawi tan ko ɗum umminta ma giɗillam banndam feccere fittandam, lampa jammam naange ñalawmam, jooni jooni min waɗoy ɗum. Tan bannda men debbo o dogi, fayi hedde weendu to, weendu waɗdu liɗɗi ndu. O yetti tan, o wefƴi heen junngo mo, o ñeɗi ɗo ndiyam, junngo mo tan o waɗi heen ndiyam, o janngi heen ko janngannoo, tan nganndaa hoore ma, o wicci ɗum e weendu he. Tan bannda men o wi, onon liɗɗi koɗɗi ɗo e nduu ɗo weendu, so tawi won ko ngonnoɗon ko wonaa liɗɗi, mbaate no mbaanoɗon. Bannda men tan liɗɗi ngummi, ngonti yimɓe bannda men. Ngonti yimɓe wonnooɓe ɗoon ɓe, yimɓe wonnooɓe galle laamɗo ɓe, nganndaa hoore ma yimɓe fonnooɓe liggaade ɗoon ɓe. Weendu ndu nganndaa hoore ma wonti birigaaji, wonti galleeji, hankadi ni saare nde arti no waano. Bannda men, leydi ndi arti no waano, leydi njoɗni sanne, nokku joɗɗo sanne bannda men. Kanko debbo o anndi o waɗi ko waɗannoo ko kala. Hankadi no dogi o rutti nganndaa hoore ma hedde laamɗo to. Hamo sikki haa jooni ko gorko mo yiɗi o woni ɗoon. Bannda men, bannda men gila suwaa yettaade, o wi giɗel banndam feccere fittaandam. Hankadi ni mi ari, mi waɗi ko mbinoɗaa ko, hankadi ni ummo mi waawa jaɓɓaade ma. Sabu min ko ɗum tan cohlumi oɗo sahaa. Bannda men nde o wi noon nde, tan laamɗo wi mo, eey, hankadi na waɗi fof. Jooni noon ɓatto, ɓatto mballaa kam mi ummo. Ɓatto mballaa kam mi ummo. Bannda men nde wi ɓatto mballaa kam mi ummo nde, kanko nganndaa hoore ma debbo o fayi e laamɗo, o woni e wallude ɗum haa ummo. Laamɗo wi ɓeydu, ɓeydu ɓattaade aɗa manki yettaade. Ɓeydu ɓattaade aɗa manki yettaade. Hankadi bannda men debbo o ɓeydi ɓattaade mo tan kanko laamɗo o fooɗi junngo debbo, o sorti silaamu o mo mofnoo e les darabo, tan o fecci debbo o hakkunde. Bannda men, kanko laamɗo o fecci debbo e hakkunde. Nde feccere saamiri bannge ñaamo, nde feccere saamiri bannge nano. Bannda men, laamɗo waɗi ko wiino, o fecci debbo e hakkunde, debbo hankadi ni lappiimo ɗoon, ruttiima e joomum. Bannda men, kanko laamɗo o ummiima ɗoon, o yaaɓani gorko oya. Bannda men, kanko laamɗo o hankadi no ummiima ɗoon, o yalti nganndaa hoore ma pale o, o yalti huɓeere nde, tan o soyni ɓii laamɗo en dari to, woni ɓii laamɗo mo walli jooni jooni o. O soyni ɗum e nder to, on soynii mo, weltii, fayi mo, jaɓɓii mo, weltinii mo, jaarnii mo, nde ɓooynoo wone woyde ndeysaan. Ndeysaan, ɓii laamɗo wone woyde, kanko laamɗo o jaggi oɗon gorko woni ɓii laamɗo mo ari wallude o, mo walli jooni jooni o. O maɓɓondiri e mum, kamɓe ɓe fof ɓe ngoni e woyde ndeysaan. Kanko laamɗo bannda men, o wi ɓii laamɗo woni gorko mo walli jooni o, o wi hankadi ne gaño ma sankiima, aɗa waawi wuurde e leydi ma hay caɗeele goote ngalaa heen. Won ɗo heen e laamoɗaa, no ngownoɗaa laamiraade, hankadi leydi ma artii no waano, sabu gaño ma ruttiima e joomum. Bannda men nde laamɗo haali ɗum ɗo, kanko ɓii laamɗo woni gorko ballaaɗo jooni o, mo koyɗe mum ngonnoo ɓakkere o. O wi laamɗo, min hankadi mi natti yiɗde laamaade. Alaa fof ko njimmi so wonaa nowa kam leydi ma, ngonden toon. Kala ko mbaawɗaa wiide mi waɗ, mi waɗ ɗum. Sabu aan to njaltinɗaa kam ɗo, weeɓaani neɗɗo yaltinami ɗo heen. Mi yetti Allah noon, mi yettiima. Nde tawnoo nganndaa hoore ma, mo yettaani sabu a waawaa yettude Allah. Jooni noon njimmi ko nowaraa kam leydi ma, ngonen toon. So tawii a jaɓii, ngonaa baabam, mi wona ɓiye. Bannda men nde ɓii laamɗo wiini nde, ndeysaan kanko laamɗo, ɗum jaggi mo no feewi. O yurmi ɓii laamɗo ndeysaan. O wi ɓii laamɗo, watta caɗeele. So tawii tan kay ko ɗum njiɗɗaa, ma mi waɗane ɗum. Ɓayde miin mi dañoraani ɓiɗɗo, hankadi ni ngonaa ɓiyam. Laamu ngu sene rone, taw ko aan ronata ɗum. Hay caɗeele goote ngalaa heen. Jooni kay, kebloɗen, ƴeewen no njaaruɗen. Bannda men o wi jooni kebloɗen, ƴeewen no njaaruɗen. Hankadi ni bannda men, ɓe carji ɗoon fodde gelooji 10, ɓe carji heen ooruuji, ɓe carji heen jaamaaji, ɓe carji heen haalis, ɓe carji heen kaŋŋe, ɓe mbaɗi heen kala ko wonnoo faayiida haa heewi, haa heewi, haa heewi. Hankadi ni bannda men, laamɗo e ɓii laamɗo mbaɗɗiima gelooɗi mumen. Ɓe ƴeewi ɗoon gorko gooto mo ɓe kooli timmuɗo, ɓe mbiyi ɗum yo laamu hankadi leydi ndi ɗo, sabu ɓii laamɗo kañum won ko yaadude oɗo laamu, ɓe payi ko leydi mum. Bannda men laamɗo o e ɓii laamɗo o mbaɗɗiima gelooɗi mumen hankadi ɓe njaaɓani nganndaa hoore ma saare laamɗo. Nde ɓe njettinoo bannda men ɓe njaɓɓa jaɓɓungal teddungal, yimɓe ɓe mbaɗi fodde mumen, o haalani ɗumen ko kewnoo ko kala, yimɓe ɓe mbeltanii mo no feewi, o anndini ɓe wonde oɗo gorko Oɗo gorko woni ɓii laamɗo gonɗo ɗo no, hankadi ɗo wonti ɓiyo, mo neɗɗo ɗum noon nehiranno ɓiyo. So tawi ngannduɗaa hoore ma laamu ngu ene rone, ko on ronata bannda men. Kanko laamɗo bannda men, kanko laamɗo nde tawno hamo welti ko yaltini oɗo gorko e ɗeɗo caɗeele ko, o neli yo gawoowo noddoye ara. Sabu ko gawoowo woni sababu haw anndi oɗo nokku, ko gawoowo woni sababu haa oɗo gorko walla waddene alay sago gawoowo yoɓe. E nder heen bannda men nde gawoowo ari nde, o limi jawdi haa heewi, o limi kaalis keewɗo, keewɗo, keewɗo. O hokki ngannduɗaa hoore ma gawoowo o, o wi hankadi ni aan o e ɓesngu ma e rewɓe ma, alaa fof ko mankirɗon. Ñande fof ma wood ko ndokkumi on kaadi nguurndam mon. Bannda men o hokkiri noon gawoowo, o waɗani ɗum ɗum ɗoon. Gawoowo weltiima no feewi, nguurndam ɗam ɓeydiima welde ndi ɗoon leydi, kamɓe kala haa ɓe mbelti. Ko Sara haalnatnoo en histoire gawoowo, ko Sara haalnatnoo Binta laamɗo ene heɗi. Sara hucciti e laamɗo, o wi laamɗam tedduɗo, histoire gawoowo ko ni yaari, daarol gawoowo ko ni yaari, daarol gawoowo ko ɗo haari. Kono noon, ko kaalanmi on ko no wayi welde ni fof, ɗiɗo daari mo kaalanmi on ɗi no wayi welde ni fof, paame, waawaa fodde e daarol ɗokkitɓe tato ɓe. So mi haalni on daarol ɗokkitɓe tato ɓe e rewɓe tato yonɓe yontaaɓe ɓe, mon nganndu ko ngol ɗoon daarol ɓuri welde e daari mo kaalanmi on ɗi fof. Ngol ɗoon daarol ɓuri waɗde faayiida, ngol ɗoon daarol ɓuri yurminaade, ngol ɗoon daarol ɓuri haawnaade e daari mo kaalanmi on ɗi fof. Daarol ɗokkitɓe tato ɓe e rewɓe tato yonɓe yontaaɓe ɓe, ngol kam alaa mo ngol foti. So tawii mi haalni on ngol, onon koye mon mon nganndu ko kanngol ɓuri welde e daari ɗiɗo mo kaalanmi on ɗi, e histoire uji ɗiɗo mo kaalanmi on ɗi. Bannda men, nde Sara wiini nde, laamɗo yiɗi anndude ngol ɗoon daarol ɗokkitɓe tato e rewɓe ɓee ɗoon tato yonɓe yontaaɓe. Laamɗo ummi, wi waddene, janngo kaalna min ngol ɗoon daarol. Bannda men, en ngari haa ɗo, en kaarat ɗo haa sahaa goɗɗo, yimɓe ngara, yimɓe njokkiran banndiraaɓe. Kala mo waɗaano abonné, yo waɗ abonné. Sabu histoire uji garooɗi ɗi, hono mumen ngalaa, hono mumen waɗde faayiida ngalaa, hono mumen e welde ngalaa, hono mumen e yurminaade ngalaa, hono mumen e haawnaade ngalaa. Te ɗum ngannduɗaa hoore ma, kala mon luppuɗo heen épisode, yo faam luppi ko heewi. Waɗde so on mbaɗaano abonné, mbaɗee abonné. Kadi mbaɗee partagé vidéo ji pour yimɓe heewɓe mbaawa naftoraade ɗum. Sabu ɗiɗo histoire mo kaalanmi on, so tawii on keɗiima no potɗon heɗiraade, onon koye mon oɗon nganndi, won ko ɗi njannginta. Ɗi kaali ko heewi, ko heewi, ko heewi. Te ko nguurnameeje men tan haalata e histoire uji he, no nguurdirɗen ni, ko ɗum tan haalata heen. Waɗen mbaɗee partagé vidéo pour heewɓe ngannduɗaa hoore ma mbaawa naftoraade ɗum. Aussi, woto njejjitee waɗde like e vidéo, woto njejjitee waɗde like e vidéo. Haa sahaa goɗɗo, inchallah, yimɓe ngara, yimɓe njokkiran banndiraaɓe. On mbiyaama yo moƴƴere Allah wone mon to ngonɗon e no ngonirɗon. La Tamba Jere. Tekkere ɓellere nde rondaaki gacce, ñiiri mbelndi e kaakol, sukaaɓe ne ngadda so kaɓata. Tuubakooɓe mbi, la vie est un combat jusqu'à la mort. Aduna ko sippiro haa maayde. Mamma en liɓaaka, bamma en liɓaaka. Ñalawma hannde a wari a darima, a liɓaaka.